assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pin TV bisimilla moon e robinde moon jayndeji garandi moon altine hannde ko weltade wonan tamen e artude ɗo e saaha kala kadi woni yewede no fewi e weekend o ha faade hannde min jewnimon no fewi ko adi ɗum en jetti Allah en juule Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kokkude men fartangue artude ɗo hannde ko noon min calminirten jihnaɓe sernaɓe calminama ñagama duwaw no yuppoto e Sénégal yuppo windende foof ha oɗon boros Covid 19 horumto meɗen ko noon min calminirta moɗon mone kala inde muɗum ene wonde mbadi yettode muɗum hay mumen innani min calmini ɗumen eno mbimi moon ni tan wonni amen yewede no fewi no kala subaka banimon debbo Dieynaba Ndongo jatton hen ene wonde bonum gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa An bisimilla ma mbani mba debbo mo jumdonde ma sénateur gural Maysa Ali gural waliyaɓe e seremɓe juma towi jimta e kuɓeje kono kadi mi nawtuma ha toon to Thielaw sikkela ko weltare kala e sa nawtama toon ko noon tigui calminirten Thielaw naaɓe mbadi kuuɓal yeɓoɓe en sikkela o saaha mo kalaten ɗum noon Dieynaba kono mbiɗani ko yewede mawde wonani en saabu eɗen gandi kala e saaha aset alet en keɓataɗo arde kono altine hande o kadi Allah addi en no kemi wiide kala e saaha no jettirten jomiraɗo joom baɗe bawde dokko en kala e subaka coftal kono kadi e pellital e bawal arde ɗo gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e mawn e manam e mabɓe koko yewti ko e roɓiɗo jayndeji ɗo e plateau Pindi TV ɗum noon ko wiideɓe tan hono kala subaka foof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullahi ko ɓuuri tengtude hande e jayndeji men ina wayno Dieynaba ina jeeya ko ɓuuri tengtude ko oɗo rafi coronavirus jokkuɗo laydi muɗum ine jokki wadde ko wela e nder leydi men Sénégal kono kadi ne tawe hen jeltogol aduna goto e jayndiyankoɓe nanaɓe kono kadi lolluɓe ɗo e leydi men e ɗo e leydi ndi kala ɗum ɗon noon woni jayde ɗi pini hen dawi e oɗo subaka hande udditen ko jayde Vox Populi ko noon tigui Dieynaba haade men arde uddidde ko yewti ko e jayde Vox Populi walla e arde jayde meɗen e o subaka ina wayno ko siftinde bandiraɓeɓe ko ganduɗa ñalawma hande o watti duuɓi 41 ko yalti aduna on woni ceerno Seydou Nourou Tall mo ganduɗa ko taniraɗo e Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall eɗen gandi wonno ko ñande 25 lewru janvier 1980 hande waɗi duuɓi 41 kanko noon mo ganduɗa ko wuurino duuɓi 160 no yimi en ko wiyata duuɓi 16 koye binani sembe makko médaille kalisaji kono kadi no wayno ɗum wona haaju makko kay ko sembinde diine l'islam kono kadi e laynude diine ko ganduɗa ko woni lawol Cheikh Ahmed Tidiane Sarif e yabbude e felotani ko woni Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall waɗeɗen ñaago Allah nde Allahu tigui ne wayno ha joni mbiyen tasnaten e barke ɓeɗo moƴƴuɓe leliɓe oɗo saaha kono ɗum natnen e ko mbiɗa ko to banggue jayde Vox Populi uddinde damal e oɗo subaka hande ɓe kolliti wonde de ko Sénégal ina jokki wadde battre record manam tan de wadde ko meeɗani yeede e to banggue oɗon boros coronavirus ha tengti e nde yontere yewtade ɓe kolliti wonde ko yontere ɓurde hewde limore mayɓe ɗo e leydi men Sénégal wonande on boros Covid 19 kono kadi ɓe garti o weekend 14 neɗɗo kañumen goni ko mbasi pitali mumen 50 ɓen ko kawuji grave hono 100 e 23 ɓen goni yiyaaɓe ina coomira fo e ɗe balɗiɗɗe jewtuɗen kono kadi ujunere temedere capanɗe e jeenayo ɗum ɗon noon ko toggude e 16 lewru ndu ha nangue 24 ndu lewru janvier nde gonɗen o saaha leydi men ina lima ko tolni e 100 e capanɗe jeeɗiɗe e joyo hawruɓe ladial ɗum ko tuggi guila ndera fo o fawi ɗo koyngal muɗum faade e ñallugol ngel rawat hen ko jayde enquête nden ɗon arti oɗo saaha hande ko yutti ko wiyete prise en charge to banggue cas grave woni tan ɓe ganduɗa ɓe ko namdotoɓe ko yutti ko e service réanimation to banggue oxygéne ɓe mbi tan de ko la course contre la mort yidde wiide de haysino tawi leydi men Sénégal ina daari ene sembi to banggue ha joni ɓen haralleɓe to banggue cellal balli kono kadi haɗata on ɗon boros ha tengti e ko yetti e nde wempejeɗe ɗimmere ko wiyete deuxiéme vague ɓurde kay warde e oɗo saaha mo kalaten haɗata de ene wayno darde kam ina jokka ha tengti to banggue ko yetti ko e prise en charge ko wiyete ko hono to banggue oxygéne woni wallude yimɓeɓe hono no poofiri no hannirta ni kono kadi ɓen jilloyima toon to ganduɗa ko woni Matam Thiés Tambacounda e Diourbel ɓe kollitti wonde de ha joni ko hara ina jokki gam haɓade laygol on boros Covid 19 ko jayde l'observateur addani men nden ɗon jayde arti e ko witti on ɗon rafi kono de ɓe gaari ko oto banggue ɗin mesure aji ɗi ganduɗa ɗi ko ƴettadi woni gam wadde freiné on virus Covid 19 ɓe mbi tan de ko couvre feu oɗo saaha hande ko lim warde ganduɗa nde de
holliri wonde on couvre-feu ala fof ko nafi ɗo e leydi men Sénégal sabu kay ha hande ina jokki ɓeydugol kawuji ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar e toon to Thiès ndenne de ko diwnuɗi ɗi ganduɗa ɗi hande baɗari ko witi ko e ɗin ɗon on ɗon couvre-feu kono hatata gueɗe ɗe kam ina jokki leyde ɓe mbitande ko hoore leydi ndi Macky Sall ina huccide o saha hande e peeje ɗe ganduɗa ɗe kay ko limtinɗe docteur Mamadou Ndiaye suuti en ko goɗi holliti wonde hono ha joni sarde on couvre-feu ina wayno jojjani e dendagal walla mbiyen ina ha joni sarde on couvre-feu ina kay jojji e kala saaha ina gasa ɗum ɗon sare e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal alhaali jaari so mbo gueɗe muɗum kala e waɗi dumunnaji kala ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde o yitama kono de o salima ha joni ɓamtude kuruji makko no ɓe mbiri kono kadi ha joni o saaha mbo kalten ɓe mbi de ko yiiɗa ummade ɗon ɗo suuɗi e o saaha kono kadi o yiiɗa hoɗoyde toon to o wonno e ñalawma e manam e dumunnaji goɗɗi ɗi kono kadi ɓe mbi ko so tawi koto banggue bourse makko excellence woni ko heɓata ko to banggue koppereje ha joni ɗum noon kam ina jokki omo jokki hebde ɗum ɗum woni hono 425 000 jaafoɗon e koppereji men CFA jande le quotidien nden ɗo nerti e ko yewti haɓade o rafi coronavirus ɗum ɗo noon koto banggue peeje oɗo vaccin woni tan nder ŋeesore ɓe kolliti wonde de hayso tawi heɓama ma kay ma leydi Sénégal yaltin koppereji limtinɗi e o saaha mo kalten ɓe mbi ko ɓuuri hono sappo hono mbiyen hono 37 million to banggue dose kañum woni ko sooda e oɗo saaha hande kono kadi e nokku mo ganduɗa ko moftirɗo ko yewti ko e ɗin ɗon dose uji mo ganduɗa kay ko nokku ɓuɓɗo foti wonde ɓe mbi noon ma ɗum jara koppereji limtinɗi wonande leydi men Sénégal goɗɗum ina tawe hen e nder nde jayde quotidien le quotidien ko jaltugol aduna Jean Maïssa Diop on ɗon de ko jayde yanke tigui lolluɗo ganaɗo kono kadi keblowo yimɓe kala e saaha ɓe mbi tan de ko gasi gurdam oɗo neɗɗo mo ganduɗa ko fanniyanke woni expert jayde le soleil nden ɗon jayde ari e 58e sommet de la CEDEAO jafoɗon ɓe mbi tan de ko jonde capanɗe joyyi e jeetaɓire to banggue nden ɗon gunɗon batu ganduɗa kay ko hooreɓe leyɗele ɗo e dunde Afrique ha tengte wabiɓe e goomu CEDEAO tawi noon ɓe jewtidi ngon batu koto banggue e visioconférence ɓe mbi tan de ko chef d'état ɗi kala o saha hande nanodiri koko wiyete accès universel to banggue vaccin woni tan ɗe leyɗele kala mbawa hebde nden ɗon ŋeesorde ganduɗa ko haaɓa mboros covid 19 docteur Amadou Sall on ɗon ko toon to institut Pasteur woni o holliti wonde wotoɓe tan ha joni miijo to banggue ha joni ko wiyete hono critére ɗe ganduɗa ɗi kay ko hono baɗaɗi ɗi to banggue gartam on ɗon vaccin kono kay yoɓe ƴeew e sifaji goɗɗi kuna ɗum ene tawe hen jaltugol aduna Jean Maïssa Diop jayde yanki mo ganduɗa kay ko parcours exemplaire no ɓe mbiri manam ko jaɓɓal ngal ganduɗa ngal kay hono génération kesso ina foti ɗum ñembude ko jayde lasnayori hande nden ɗon jayde arti e natal on ɗon Jean Maïssa Diop mo ganduɗa ko jayde yanki tigui kawruɗo e ladial ɓe mbi tan de ko la presse sénégalaise wasi ko yutti ko e saldu mawdu wonande on ɗon fannu kuna ɗum ene tawe hen lelgol fuɗɗade maago université du Sénégal oriental ɗum ko toon to diwan Tambacounda ko ɗum jeeyi sababu noon hoɗeɓe on diwan hande ina kay kaɓani omo ganduɗa ko jagorɗo tambiɗo gueɗe jangde leydi Sénégal on wiyete ko Cheikh Oumar Anne tambiɗo jangde towde nde jayde libération nden ɗon jayde arti e saisie record manam de jaggal ko yutti ko ha joni e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi joyyi kilogramme cocaïne toon to Ngaparou ɓe mbi tan de ko goto e yindon membre uji cartel kañum de jagga ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar kona ɗum ko oɗo entrepreneur belge ɓe koliti wonde de ko kay dariɗo no fewi baɗɗo junggo muɗum e secteur BTP oɗo saha hande o fawama junggo kono kadi o nawama toon to procureur mo Mboura kona ɗum ɓe koliti wonde ko enquête o kay o saha hande jopima ko ganduɗa ko woni réseau mo ganduɗa ko mawɗo tawateɗe ɗo e leydi men Sénégal tawi de ko dartoriɓe wadde ko yutti ko e gueɗe trafic de drogue kam e cocaïne jayde stade nden ɗon waɗi ko natal hoorejo fédération sénégalaise de football ɓe koliti wonde de ko gam étade mo ƴamde lefol CAF confédération africaine de football o yaltini ko tolni e 1 pellitte walla mbiyen engagement on woni maître Augustin Senghor ɓe mbi tan de ko fuɗɗima ha joni tabal makko gam étade arde e gardigu on ɗon goomu gunɗon goomu wiyetego CAF o arti e ko yutti ko e ko jiiɗi ha joni sembinde kono kadi e fewnide ko fate banggue hono on ɗon CAF woni gunɗon goomu panafricanisme ɓe kolliti wonde noon oɗo saha hande kadi FIFA ina kay dari gam yidde ha joni hebde hono profil baɗano maître Augustin Senghor kono kadi kanko e hoore makko arti
e ko yewiti ha joni ko haaldi e oɗon mbiyeteɗo hono Gianni Infantino kañum tigi woni gardiɗo hono goomu FIFA windere nde kono ɗum ina tawe hen puɗɗugol mantinigol mo ganduɗa ko Krépin Diatta ɗum ko toon to Monaco o fuɗɗima tigi golle makko haysino tawi o fuɗɗini oɗon match koye ban kono naati e deuxiéme mi-temps o waɗi hen teskuya mantiniɗo ene tawe hen FA Cup ɗum ko toon to Angleterre 16e de finale ko yetti on ɗon fannu Manchester United oɗo saaha yaltini Liverpool Chelsea yawti e dawal ɗimmal walla mbiyene dawal biyetengal hono 8e de finale no wiiri jani ɗe oɗo subaka ne wayno Dieynaba ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kelle gadane e hono no kala subaka ko noon tigui holno kala subaka ko jayde stade uddata jayndeji meɗen hande kadi ko jayde stade uddi jayde meɗen nde udduɗen damal ngal ɗon foof eɗen kewi uddude damal gongal woni point du jour mo gaddanten bandiraɓe hande ko rendo woni fait divers ko ɗum min gaddantu moɗon no kala e altine ko ɗum min gaddantumo hande noon min gartata koye ko kewi ko toon Mbour e balɗe foof woni Mbour 4 toon to Thiès e ɗi galleji bonnaki toon e ɗi galleji mo état o firti ɗi e wonnode aɓe podinoɓe yoɓe mah galleji ɗi walla aɓe ponnoɓe guila kitali jawtuɗi ɗe yo galleji ɗi yoɓe mbaɗ ɗum hande en jii galleji ɗi bonnama te kadi ko famille ji ko galleji ko joom galleji en bonnana galleji muɗumen e aɓen goye no fewi kadi ko hunde yurmonide an Moussa ko noon tigui Dieynaba no mbiɗani ko noon ko Mbour 4 ko leegal tawtegal e toon to Thiès no mbiɗani probléme o noon woni ko beele ɗiɗo galleji kelaɗi aɗa jogui aɗa jogui droit helede walla ɗi ngala droit helede ko ɗum jiiɗen hono famminde bandiraɓe eɗen gandi Sénégal hande eɗen jogui caɗele ɗe ganduɗa ɗe eɗe kuftidini e dendagal wertago leydi ndi ɗen caɗele goni ko so tawi Dieynaba Ndongo o laamima tan ene jogui no waɗirta to banggue jeeygu e dokkal leydi e on tuma o waɗaka ɗo ko domaine national walla domaine privé malla public manam nokkuji dendaɗi ala o waɗaka oɗon nokkude ko nokku mo ganduɗa poɗɗo ha joni tarede to banggue mago o rokkirat sababude ko kanko woni e pouvoir e on saaha noon so goɗɗo ari kañumne tawi ɗum ɗon no wayni fewani e on saaha ƴeewa waɗa ɗum rectifié ɗum woni ko jibinta caɗele ɗe ɗum jeeyi sababu eɗen jeeyi kala e saaha wonen nokkuji ina maahe tawi fotani mahede ɗon to Mbour 4 ko nokku mo ganduɗa mahaɗo tawi fotani mahede saabu ko nokku mbaɗaɗo ko wiyete ko hono réservé manam ko nokku joncaɗo saabu ko ɗum ɗiwari comme no parc ni ko leɗɗe goni hen ko domaine mo ganduɗa dendaɗo to banggue public donc noon wonnoɓe ɗon hanki ko ɓen dokki ɗin ɗon nokkuji ɗin dokki ɗin tere jomumen garini maaha wonɓe ɗon hande ɓe noon kañumen jiir ɗum ɗon ko hunde moƴƴani saabi ɓe eti firtude ɗum jibini caɗele mawɗo no fewi joni noon heddi ko kamɓe rokkoɓe yoɓe gandu koɓe dokkata kamɓe rokkoteɓe ɓene yoɓe gandu koɓe dokkete ɗo yoɓe gandu ɗoɓe dokkete ɗo beele ina foti rokkede walla fotani rokkede sona ɗum ɗo woni ko jibinta caɗele ko saabu arde ha e nokkuji dendaɗi maha hen galle muɗum watta jeeyi hoore muɗum ɗum noon ene jibine probléme janggo e jaam won wonɓe ɗo hen hande wona kamɓe gonata ɗo janggo won wonnoɓe ɗo hanki wona kamɓe goni ɗo hande wadde so neɗɗo miijo ɗum tan ma wot ko waɗani woto ko mbiyata ko yidde hunde wata jaran neɗɗo ɗo wadde hen copreñe muɗum jonde pour ne watta jeeyi muɗum ɗum ɗo woni ko jibinta caɗele ɗe oɗo saaha mo kalten sin tawi yoɓe ganduɗa ko Talla Sylla maire gonɗon wuuro holliti wonde dartini kala ko fati e banggue kelgol ngol kono eɗen gandi kam hankkadine ko waɗanno waɗi musiba waɗi ha paari saabu copreje mbaɗaɗe hen ɗe ko manam ko hunde hewde no fewi te manam bonande nde déjà nde yaaji no fewi Dieynaba Ndongo kono noon tigui bonande nde yaaji no fewi kadi en jii kadi kono eɗen kadi hande walla sénégalais ji walla yimɓeɓe saɗa hokke galle walla a wiyama yahma ɗo anen aɗa foti andude ko mbatta ko poɗɗa ko wadde eɗen en jii mano yimɓeɓe mbiyata tan ko sa yeehi mairie a hokkama opportunité ya mah rek aɗa foti made kono hay sa yeehi mairie a hokkama ya mah aɗa foti rewde to ganduɗa hoorema ɗum ɗo hankkandi ha ganda tigui ko an jeeyan ɗum hoorema aɗa foti mahde sa maahi hay caɗele goto gonantama ɗeɗo caɗele ko gonata so ɗum woodino eɗen hayso woni kadi eɗen pawa hunde foof e laamu en ƴewtat kadi yimɓe yo bandiraɓe ƴewtat kadi ko mbaɗata ko sahaji aɗa wawi ko wasde hadde mairie tan jaaha ha to waɗat enregistré galle an jeeyi galle o winde inde ma ganda tigui ko an jeeyi ɗon kam so ha waɗi kala ko mbawɗa wadde ɗon ma andu tan ko an jeeyi ɗum ɗon probléme o Dieynaba woni ko hayso no tawi no mbimi ni a hokkama nokku mo ganduɗa ko an waɗi hen halis ma a hokkama titre foncier ƴeew nokku o d' abord ƴeew nokku o to woni ɗo gonka nokku o par ce que ko ɗum nokku dendaɗo ko wayno parc ko wayno nokkuji ɗi ganduɗa ɗi janggo e jaam ne wawi wonde terrain de football janggo e jaam ne wawi wonde hono bamule janggo e jaam ne wawi wonde ko wiyete ko ha joni to banggue stade de football walla mbiyen ne wawi wonde nokku mairie waɗi hôtel de ville rentade ɗin nokkuji ko manam ko hunde jojjude woto ƴeew hono point nokku o place o no woniri ni tan an o ƴettoɗa mbiya wonde mi dañi place moƴƴo no huccire goudron walla no huccire ko wiyete koye autoroute mais miijo no moƴƴi ƴeewa janggo e jaam est ce que laamu wongu
ɗo ngu eɓe jogii hono doole hokkudema ha abada beele aɓe jogii droit hokkudema ɗo hande mataw ha mbiyen hande aduna gasi kala ɗum noon eɗen foti miijade ɗum donc noon kono mbimi ni ko laamuji lomɗodirɗi gonɗen te eɗen gandi Sénégal ko politique o no wayni ko politique kawni no feewi so tawi jenam dongo are pouvoir ƴewata ko bare ƴewata ko koreji muɗum kala nangoranno ɗum tan ne wawi hokkude ɗum nokku mo ganduɗa hay sono tawi ko goɗɗo jeyno ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko rentete ko janggo e jaam woto honɗe probléme wadde en tout cas erade bandiraɓe yoɓe tinno ɓe ƴeewa koɓe dokkete ko ɓe ƴeewa kadi aussi rokkoɓe ɓe kadi ɓe ƴeewa kadi toɓe kokkate ɗo e lieu kadi ɓe ƴeewa toɓe kokkate ɗo kala ko kokkeɗa aɗa foti ƴeewde ƴewtinɗa ganda tigi to kokkeɗa ɗo taw ko hunde mo yimɓe poti hokkude aɗa wona toonete walla wona ɗum ko ɗum tan mbiten bandiraɓe ko erago no mbiruɗa ni ko ɗum mbatten bandiraɓe e ko noon tigui mbaynirtoɗen bandiraɓe ɓe eɗen mbiya en jettiɓe en jannima kadi en ceerata e yettudeɓe e jannudeɓe e kala suba saabu en jii koɓe mbaɗata ko golle mabɓe payidinde nde ko noon jettiten jannen ten on keɗannoɗo men to caméra woni Mansour Sow e assistant makko Amadou Touré en jetti en jarni oɗo maquilleuse Kumbis Babou nde wonno men ɗo e hawri fayida ko noon mbirten bandiraɓe aadi men ko janggo so weeli Allah